bandiraaɓe am mi addani on darɗe ɗiɗi kaalanonnoomi on ɗeeɗo balɗe fof ɗe. Wa rabbul kaabati, mi rondiri jeyɗo kaaba woni Allah subhanahu wa taala. ɗeeɗo darɗe so tawi a waɗiriiɗe haaju aduna, wallahi alazim, billahi alladhi la ilaha illa huwa, haaju o kolaw fi samai saabiati, hay sinno ko dow asaman jeeɗe ɓiijo haaju o woni ko jippoto waɗi ko kumtotoo. billahi alladhi la ilaha illa huwa. kadi mbiɗi ñaagii on debbo heen, gorko heen, suka heen, mawɗo heen, baabiraaɗo heen, yummiraaɗo heen, kala kattanɗo yo waɗ ɗeeɗoo darɗe sappo korka cakkitiiɗe ɗee. wa rabbul kaabati, billahi wallahi, kala haaju mo mbaawɗaa naanude heen inchallah taala so hawre weleede Allah haaju humdoto. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على حبيبنا وشفيئنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. من درابي أمي سلمني أمي جوري مؤن من ياجي ما الله مؤيري من ياجني مؤن الله كريم مؤيري الله جبل كوارك من بركي سيد الوجود صلى الله عليه وسلم بركي نبي الله يعقوب عليه الصلاة والسلام. ay darɗe ɗee noon vidéo o maa juut seeɗa. darɗe ɗee ko ɗe ɗiɗi haacer haa koorka heddoo balɗe sappo gasde. ñande heddotoo balɗe sappo nde ko jamo mum puɗɗotoɗaa, maanam ko balɗe sappo njuulataa darɗe, alaa sago timma balɗe sappo. jooni noon holno mbatta darnde puram yiimde? So a wuurnii haa gaynii habbirii, janngataa ko faatiha laabi tati, njaggaa koppi njanngaa faatiha laabi tati, dartoɗaa njanngaa faatiha laabi tati, cujjoyaa tiinde ma njanngaa faatiha laabi tati, njootoɗaa njanngaa faatiha laabi tati, cujjaa kadi njanngaa faatiha laabi tati, ngummoɗaa ndaroɗaa njanngaa faatiha laabi tati, njaggaa koppi njanngaa faatiha laabi tati, turtoɗaa njanngaa faatiha laabi tati, cujjoyaa tiinde ma njanngaa faatiha laabi tati, njootoɗaa njanngaa faatiha laabi tati, cujjaa kadi njanngaa faatiha laabi tati. So a gaynii njooɗoɗaa, aɗa anndi to tayyotoɗaa ɗo, to tayyotoɗaa ɗo ɗon wata tayyo njanngaa faatiha laabi tati. So a gaynii hade ma silminde ñaagoɗaa haaju ma silmina. So tawii a gaynii mbaɗaa astaghfirullah, astaghfirullah laabi capannayi, mbaɗaa faatiha laabi capannayi to njooɗiɗaa ɗo, to cilminɗaa ɗo. mbaɗaa salaatu alal nabi walla salaatul faatiha, kala heen ko mbaawɗaa laabi jeeɗiɗi. billahi wa rabbul kaabati, billahi wa rabbul kaabati. ɗeeɗoo darɗo so tawii Allah waɗii a waɗiiɗe, hattanii waddeede haa balɗe sappo ɗee fof ngasii, haaju fof mo mbaawɗaa ñaagaade heen aduna yo won haaju jamɗe. wallahi alazim, ngalu ma, jawdi ma, teddungal ma, neɗɗaagal ma, ndimaagu ma, kala ko mbaawɗaa ñaagaade haajuuji ma, haajuuji ɓesngu ma, koko humtotoo. mbiɗa ñaagii banndiraaɓe kala keɓɗo oɗo vidéo yo waɗɗum partagé. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. rabbi ichrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. dental wittudiino maa tata bala e kala dente keddii to ujoyɗi njogori haa ɗoyde. on calminaama onon fof, on ñaaganaama Allah moƴƴere, on naamnaama so tawii ko jam woni to ngonɗon. eɗen ñaagii Allahu subahanahu wa taala, yo Allahu jaɓan en koorka men, yo Allahu hokku en hawrude e leylatul qadri jiileteeɗo o. leylatul qadri jamma gooto mo ngannduɗaa Allah wii ko hayrum min alfi chaharin, ene ɓuri ko wiyetee ko lebbi ujunere. jonno en keɗiima oɗo vidéo gonɗo ɗoono musidɗo oɗo kaalooɗo o, en nanii darɗe ɗe o haalat ɗo ɗe, omo sakkiti yimɓe ɗo darɗe ɗiɗi, te darnde fof o haali ko janngete hen faatiya laabi tati. te so a nanngii koppi njannga faatiya, so a sujjii e leydi njannga faatiya. ko njiɗɗen wiide ɗeeɗo darɗe yo yimɓe ngannduɗe ngimmaaki to yamiroore Allah, ɗe ngimmaaki to yamiroore nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. sabu njuulu walla dewal Allah, kala ko ngal waawi wonde ngal ummoto ko nokkuuji ɗiɗi, soit Allah wi walla nelaaɗo wi. kala dewal Allah ngal neɗɗo ene waɗa, ngal ummoto koye nokkuuji ɗiɗi, soit Allah wi walla nelaaɗo wi.
dewal alla so ngal ummaake alla wi nalaado wi ngal alana ka ruttorde to alla wi nalaado wi ngal don dewal ko ngal haba an mansura won hollum ko ngal pousere ko ngal yarete ngal en nani non o haali do wi wonde so neddo juula janga faati laabi tati te so nangi kopi janga faati laabi tati te kadi so wiyete ko so sujje leedi janga faati laabi tati eden gandi fatiha ko qur'an jeya te hadis ne woodi mo nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam haali hadis o omo ari to muslim tongode hadis o numéro mum ko 479 woni temene e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi kala jiɗɗo fof ene waawi ko wiyete ko waɗude vérifier hadis o nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi omo haɗa kanko e hoore makko so o nangi koppi walla o sujji e leydi jangude qur'an donc noon nelaaɗo so wi haɗama hunde o haɗi en enen hunde holno neɗɗo aritta ko wiyete ko ene fammina yimɓe ne hokka yimɓe ene sakkita yimɓe juulu ngu ganduɗa ene lundi ko nelaaɗo yamiri ko nelaaɗo hokka merci vocal goɗɗo ɗum noon mbatten haqqille ko fatiri e dewal allah ummoto tan ko allah wi nelaaɗo wi juulu nelaaɗo wi en ko sallu kamara aytumuni o salli juule hono no jiiɗon miɗe juulira ni nokku goɗɗo wi ko khuzu anni manasikakum ƴette am dewe mon donc dewal allah kala ko ngal wawi wonde sa ƴettani ngal e nelaaɗo dewal allah ngal ko ngal meere ko ngal pousere ko ngal ƴareteengal oɗo ko sakkittoɗenan ko ɗeɗo darɗe neɗɗo fof ko wiyete ko jiɗɗo rende korka mum jiɗɗo rende allah newna ɗum hawre e leylatul qadri jomum watta ɗeɗo darɗe saabu darɗe ɗe no mbimi ni ɓe ngala to ɓuran ɗe ngalanaka hadis te kadi ne ko ɓuuri bonde hen no wi yoɗe juulire ni ene lundi yamirore nelaaɗo nelaaɗo noon allah wimo sallallahu alayhi wa sallam wonde ko oɗo laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana oɗo nelaaɗo woni ñemtidorgal kanko woni daarogal kanko woni exemple moƴƴo kala kada ƴetta e dina koye makko ƴettata nokku goɗɗo wi ko wama atakum rasulu fahuzuhu wama nahakum anhu fantahu allahu akbar allah wi ko kala nelaaɗo oɗo ko hokki on ko addene on nangge ko haadi on ko renti noon goɗɗito ɗe holno nelaaɗo rentinirta wiide kanum haɗama ko wiyete ko sene juula nangude e koppi jangga qur'an haɗama so sujje leydi jangude qur'an goram bani adama goɗɗo adama hannde wiya ene yamira yimɓe ene sakkita yimɓe juulu wonde nguuɗo juula aɗa wawi nangude koppi jangga qur'an walla cujja leydi jangga qur'an ɗum noon haala makko ka e haala nelaaɗo holko ƴettete sallallahu alayhi wa sallam nelaaɗo kanko allah wima wama yandiku anil hawa in huwa illa wahayun yuha mo haalata belaaɗo pittandu mun kala ko haali ko wahayu ummori ko to allah so nelaaɗo haɗi en wadde hunde holno goɗɗo arita yamiren hunde te nokku goɗɗo allah subhanahu wa taala o wi nelaaɗo ko in tudiuhu tahtadu so tawi tan on ɗoftima on ñemtini ko wiyete ko nelaaɗo e jamirojo nelaaɗo peewon donc noon neɗɗo seniiɗi fewde foti ñemtinde ko jamirojo nelaaɗo jomum woɗɗito ko wiyete ko kaɗaaɗi makko nelaaɗo haɗi so neɗɗo ne juula sallallahu alayhi wa sallam so nangi koppi jangude qur'an o haɗi neɗɗo so sujje leydi jangude qur'an holno neɗɗo goɗɗo arita ko wiyete ko ene sakkiɗen darɗe ene wiya ko wiyete ko darɗe ɗe eɗen mbawi jangude qur'an te kadi o waɗi précisé période maɗe mbatte holɗum sappo korka cakkitte allahu akbar ɗeɗo balɗe sappo korka cakkitte ɗe ganduɗa ko ɗo jamma leylatul qadri o ɓuuri tijjede ko ɗo jamma leylatul qadri o foti yiilede jomum yo perdu tamum e jamma foof juula ɗeɗo darɗe ɗe wiide beele hollum pour haaju aduna garten vocal gol ɗum noon no mbiɗen ni oɗo musidɗo darɗe makko ɗeɗo eɗen ñaajimo fi sabilillah holto ittiɗe est ce que ɗeɗo ma addande ɗe aya qur'an walla ma addande ɗe hadis walla ɗeɗo ko darɗe ɗe o fifindi walla ko ɗe o waɗa waswiso woni hollum seyɗineji nanniɗe e gandi makko e walla ko leydi jamma o yiɗitinaɗe allah noon wi ko am lahum suraka'u shara'u lahum min addini ma lam ya'zan bihi llah kamɓe kam ko wiyete ko maɗeɓe jogui ko wiyete ko wallidiɓe ɓe ganduɗa ene cantanaɓe e dine he ene cantanaɓe ko ganduɗa allah ka ɗum yamirani nokku goɗɗo suratu zukhruf holko allah wi toon o wi ko am ataynahum kitaban min qablihi fahum bihi mustamsikuna allahu akbar est ce que oɗo musidɗo ɗiɗo juulɗe ɗe o santanta yimɓe ɗe est ce que kankam omo joganiɗe deftere ganduɗa omo wawi nangtude hen junggo makko o wiya haala kaɗa o itti koye ndeɗo deftere walla ala ko pefindiɗo tan omo itti koyete ko e gandi makko
غورام ان هول بيني غورام هاي بني ادم ماجر ما انتان غور ولا بكروج ما انتان غور كونا كادين كو ويتي كو غورام ماجين دي يمبه ندوندو دا بكروج مونن تي او فاوي هن او ووندي او واتي او ووندي او واتي او يوندي او واتي او دي الله سبحانه وتعالى جي دو كابو او وي سو تابي اولي دردي دي وندي هاجو فو مونغو ماندار هاجو ادونا وندي هاجو ko humtoto ko jidden wiitema noon goram musiddo o omo yurmini non seulement bakatuji makko non kono o jogori ko ronal bakatuji kala ben kadi be o majjini ha mbadi ndedo ko wiyete ko julde nde o yamirto do Allah non goram on to wiino to en wonde wi wa qala allazina kafaru lil ladzina amanu ttabi'u sabilana wal nahmil khadayakum wama hum bihamilina min khadayahum min shay'in innahum lakazibun kono fayno yiko wala yahmiluna asqalahum wa asqala ma asqalihim wala yusaluna yawma alqiyamati amma kanu yaftaruna Allahu akbar odo musiddo na eden biyam no foti million aji himbe wala ujunaji himbe o jogori majjinde mbade le do julde taw ko kango woni sababu be mbadinde o rondo non seulement bondi makko di kono rondo kadi bondi be don fo wabbe de le do julde be garten vocal bon dum non ko buri kadi hawnade goram je o wi darde de batte koy dido jammaaji sappo cakkitiɗi korka ɗiɗo jammaji sappo ɗi ganduɗa jamma leylatul qadri foti yiilede hen kala julɗo foti wonde sohla mun e muuya mun ko ñaago Allah hawre oɗo jamma jiileteɗo o saabu ko jamma goto mo ganduɗa Allah wi ko jamma o ko hayru min alfi charin jamma goto kanko ɓuuri ko wiyete ko lebbi ujunere dewal Allah gotal e jamma leylatul qadri o sa hawre makko dewal ma Allah jaɓama hen ano e ko wiyete ko dewde Allah lebbi ujunere poti lebbi ujunere o ganno foti hawra duuɓi sa waɗi ɗum convertir en hawra duuɓi capanɗe jeetati e tati hande enen ko wiyete ko holfo goto men ko wiyete ko sanama Allah ɓuuri ko wiyete ko muñande hol bawɗo yettoyade duuɓi capanɗe jeetati e tati donc jamma oɗo jamma goto o sa heeɓimo dewal makko Allah foti ko e duuɓi capanɗe jeetati e tati donc ɗeɗo balɗe sappo korka cakkitiɗe cakkitoɗe neɗɗo fof foti ko wiyete ko ko dublude dewal mun Allah ko naflanoɗa dubla ko julanɗa dubla kala ko mbaɗanɗa e moƴƴere dubla beele hollum mbawa hawrude e jamma he te ko période mo ganduɗa dumunna mo neɗɗo foti fo ko wiyete ko tabade e wiide Allahumma innaka afuwun tuhibbul afa fa'fu anna walla mbiya fa'fu anni Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afa fa'fu anna walla fa'fu anni kanko koye oɗo période o subti wiide omo santana yimɓe ɗeɗo dewe Allah ɗum ɗo noon goram woni ko wiyete ko haqiqa woni wadde détourné goram julɓe ko jogori naftude ɗumen jomum ene hokka ɗumen taw foof koye gueɗe duniya Allah noon wi ko man kana yuridu l hayata dunia wa zinataha no waffi ileyhim a amalahum fiha wa hum fiha la yubhasuna o fayano wi ko ulaika alladina leysa lahum fi l akhirati illa lnar وهبد ما صنعوا فيها وبادل ما كانوا يعملون الله اكبر الذي كلا اون كاتو جيندو كو ويدي كو اودا ادنا اي تشوداري وندي ادنا دي او هوكو دوم ها تيما غوللي مون او يوبو دوم اودا ادنا تيما هاي دارو مانكينتا هين سو تاوي تان انا وني غوجاما ليور كور كو دودو وانا ليله تول غادري الا كو ييلاد وانا هاجيل بولي فويد ادنا غيل نجوغيدا داردي دي سا وادي دي ياما الله جاريبو ما هاجو او فيوا kono noon pawa pama noon Allah wi ko ulaika alladina leysa lahum fi l akhirati illa lnar ɓeɗon ɓe ganduɗa haaju munen foof ko wiyete ko woni koye aduna e cinko e cinkoɗe e ñantorɗe gonɗe aduna Allah wi to laakara to jobdi mabɓe ko jeyge te wa haɓida ama sana'u fiha te boni ko wiyete ko golle mabɓe wa baɗilum ma kanu yamaluna kala koɓe pewnuno koɓe golluno Allah wi perdi ha boni ɗum noon neɗɗo fof ko wiyete ko jiɗɗo perdude lewru korko ndu jiɗɗo perdude ko wiyete ko balɗe mun ko waɗi ene ñamani yarani ko jiɗɗo perdude nafilaji ɗi wanno e nder korka he yo welsinde ko wiyete ko balɗe sappo cakkitti korka ɗe waɗa oɗo duwowuji walla ko wiyete ko julɗe ɗeɗeɗo yamirɗe ɗum noon yimɓe mbatta guilmarché vocal go ɗum noon no mbiɗen ni leylatul qadri woni foti ko yiilede surtout e ɗeɗo balɗe sappo cakkitiɗe korka ɗeɗo balɗe sappo ne laaɗo sallallahu alayhi wa sallam kanko hewno ko ufnoyaade juma jama makko o yaltata ko dewe Allah tan saabu hollum yiilademo hawrude oɗo jamma tijjaɗo kaaleteɗo e nder ɗeɗo balɗe sappo cakkitiɗe jamma o ko majjinaɗo e lewru he kono yimɓe hewɓe ɓuuri sikkude o tawete koye balɗe sappo cakkitte ɗe
dum non deedo balle sappo cakkite so woni ko wiyete ko yimbe ene jaha ene jiilo ko wiyete ko rimbinede hen nadde jeyde ene jiilo yaafeden bakatuuji munen so tawi ko wiyete ko goddo ari ene perdina haqqillaji yimɓe ne wiya yimɓe yo ƴeewa haajuji aduna haajuji aduna wiyete ko haaju aduna ko bolle puyɗe par rapport e ko wiyete ko to fayato saabu haaju mo wi o kala haaju mo mbawɗa ko wiyete ko ummanade e ɗeɗo darɗe wiiɗe so tawi ƴewriɗa ɗo haalis aɗa wawi hebde haalis o haalis o wona sababu naatugol ma jeyge tawi ƴewirɗaɗe ko ɓesgu aɗa wawi ko wiyete ko hebde ɓesgu ɓesgu wona sababu ma naatde jeyge so kebirɗaɗe ko laamu aɗa wawi kadi ko wiyete ko laamu ngu wona sababu naatugol ma jeyge ɗum noon jomiraɗo subahanahu wa taala no wini oman arada an zicri fa inna lahu maishatan danka kala on ko wiyete ko ɗurniɗo ɗurniɗo wiyete ko jamiroje makko kanko allah ɓe allah neeli nelaɗo mun addi dina mun wi juulu ko ni juulirte ana wi ala aɗa santa juuluji goɗɗi allah wima ɗum ɗo jangguetake e juulu naggam ana wi ala e ɗum jangge sa ɗurnima ko wiyete ko jamiroje makko ɗe o hokkuma ko wiyete ko gurnam paɗɗam woni hollum hay sa heeɓi jawdi mbasa nemade jawdi e sa heeɓi ɓesgu mbasa nemade ɓesgu e sa heeɓi laamu ko wiyete ko laamu ngu wontanma no fetere jeyge ni ɗum noon bandiraɓe mbatten haqqille ɗiɗo juuluji wiyete ko cakkitteɗi ɗi ngala ruttorde to hadis ɗi ngala to ɓuran ɗi ngala to figu ko yimɓe tan jomum fina tan ko wiyete ko taw ko lasarare walla ko bilejo walla jomum koko naati halwa lelo jamma ko wiyete ko cheyɗineji koyɗitin ɗum mbaɗ ɗum to waswisu gadda e gandi mun juulu naggam juulu naggam ñana e santude juuluji juuluji kewɗi koni ɗi peñiri kanji mum so ɗi dendi ala hen gummiɗo to allah wi walla nelaɗo wi ɗum noon mbatten haqille oɗo ko haala ɗo ko mere ko ɗum merenteji kala neɗɗo no mbimam ni belsindiɗo ha yeeɓi balɗe mum sappo korka ɗeɗo ɗe paati ɗum jomum woni e wiide ene jogui haaju ene yaaha ne wiya ne waɗa darɗe wiide jomum yo andu lundima yamirore nelaɗo eyyi dina noon no jomiraɗo subahanahu wa taala wini o wi ko dina ittete koto allah wi nelaɗo wi fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila llahi war rasuli kala ko ganduɗa dina o ko jiiɗa neɗɗo haali hen ruttin ɗum to allah wi nelaɗo wi sa tawi toon ƴettu sa tawan toon sow ha feewa joƴƴinaɗa hennam ɗum noon oɗo ko haalata ko jiɗɗen wiide yimɓe ko rentinde bandiraɓe ko ɗum merenteji o haala ɗo ɗeɗo darɗe ɗe haala ɗe neɗɗo foof jiɗɗo perduɗo korko mum yo waɗ concentré waɗaɗe neɗɗo foof jiɗɗo ko wiyete ko perduɗo moƴƴere wonde korko jiɗde perdude jamma mum leylatul qadri yo waɗ ɗeɗo darɗe ɗe wiide mbiɗa sikki kam ko wiyete ko laakara to ganduɗa nokku koto duumete abadan dartude toon ɓuuri wadde nafoore e bonnude laakara mum wostito ko wiyete ñalawma yel gotel walla haajiyel gotel e nder aduna eyyi saabu wileɓe ɓeɗo jomiraɗo subahanahu wa taala wonno wi to ennam o wonde ko boni boni koɓe gosti ko wiyete e gurdam mabɓe e banggue laakara eyyi ɗum wonto wi to ennam walaqad alimu laman ishtarahu malahu fi l akhirati min khalaq wala bisa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun boni koɓe gostiti ko wiyete ko gurdameji mabɓe walla pittal mabɓe ɗeɗo gueɗe bolli puyɗe yiɗi seyɗineji puntataɓe sa waɗi ɗum a waɗi ɗum sa waɗi ɗum a waɗi ɗum haaju ma foof humtoto kanko hande ɗo jooɗiɗo so tawi kala ko ummani humtoto wona to jooɗiɗo o jooɗoto tawan hande omo laami aduna o foof eyyi walla ko wiyetanoko taw omo ardi so tawini ko julɗo kadi kulɗo allah tawno omo ñaagui hande yo ardu julɓe foof kono to wonɗa e goto andama so wonande waɗi oɗo vidéo ɗum noon ko haala ɗo koko merenteji eɗen mbi allahuma arina alhaqa haqqan warzuqna tibaa wa arina albaɗila baɗilan warzuqna tinaba allimna ma yanfa'na wa anfa'na bima allamtana wa zidna ilma innaka ala kulli shay'in qadir ya muqalliba alqulubi sabbit qulubana ala dinika ya musarrifa alqulubi sarrif qulubana ala da'atika allahumma la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina ɗum noon on calmina mono fof wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe calminama oɗo musidɗo kadab noon tan mbiyete penowo pesintoɗo no sufiyankagal ngal ko ni ngal mahori il faut tan neɗɗo gadda ko hesdi gadda pefinalle ɓutti sa addi hunde nde on sa yimɓe mbawa jokkude ma nde hunde ko woni ɗon ko tan sa haali ɗum o wiya wantan ko addan ko hesɗi amma sa addi hunde hesere pul yimɓeɓe ganda jokkirima saabu ko hunde hesere jiɗɗa tan toujours ko jogade hunde kene serto yimɓeɓe jogui ko oɗo mi neldam toon kadi vidéo makko goɗɗo privé to mbo haala ismullahil azam omo fifino toon omo haala ɗum
ko haddo fo pene ko haddo fo pene kan ko nala warabbul ka'bah wana warabbul ka'bah hite warabbin ka'bah no hite wi wan astaghfirullah wana astaghfirullah ko astaghfirullah no ka di hite hasta yana ina andan do majjud woni do kene hollo odo ko kadzab goto ko haadi darde de wi wande wattaake sana imbudade deedo balde de haali sappo de ko fenaade tottul do ko fenaade darde wahalde de yi itaka hayno ko hayno ko hunde windaki wala defte sunna hayno ko kanko tan fifindi hunde e hono makko en ala to woni kene kadi fenna odo e kadzab ko addi ko goto en gandi hay la khabari ko jangata ko filli filli ni ko faati fatiha afami do hunde ni bonna ko faati njul o be yi afami hunde bonta ko faati njul o amma filli filli ngol haari ngol ko bondine dum ne bonna njul njul ala ala henga ko haldo dum wana njul ga dum jiyaake njul dum yitaake njul dum ko fijirde ko do kadi woni janga faati ada nangi koppi janga ada sujji janga do tayyoto da do janga foto ne do huuni meedi yete bandiraabe yimbe ne penatan ay wonde hunde ko hunde jaabete hen sey laado hunde ko no wano ko nyaagi Allah fo jaabma en de do hol gono tampu hol gono miskin hol tolto bofo yite holto nyawdo yite so dum kan do wado hunde nyabbul di fo jaa Allah be ken ene fena tan ne fena ken fennamo de hunde hadith ne laado do ne laadi wonde ala wa inni nuhitu batti hakkilaji mimmi hadama an aqra alqur'ana raki'an aw sajida ni dali wonde kanko Allah hadimo de o jangata qur'ana o mo nangi koppi wallo musuji qur'ana nangi tay koppi e jangitaake koppi jangitaake sujud wallo suratul fatiha wa qur'ana ni di wana qur'an tay al-islam qur'ana jangitaake ada nangi koppi jangitaake qur'an sada sujja jangata qur'an o do hadisa finni o do kadzab fami de alli neladu wonde Allah hadi mudde o jangata qur'ana rafi'an o monangi kuppi aw sajida wala musajji wonde fa amma ruku' stay on stay do kuppi do non fa azimu fihi ar-rabb mawnini hin Allah mawnini Allah subhana rabbil azim do won humiten don wa amma as-sujud stay go sujud non fajtahidu fi ad-du'a'i tinnude e du'a won kibbene du'a afami fa daminun an yustajaba lakum damin don en jabane wonandimo idan أو هون بيدين وفينال فينال تن فوق بين كان تن تن كن الهول بيني الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بن رابع جلبة وشلمنا مسلمنا ويم بالجنة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أو ده أجو ولا رمك كان أسمان جمالك به hande ko nokasi jena e mars ko aljuma odo o joni wadi sababu sabu won o jogo to circulo en neldama dum eden jidi hen labande bandirabe reetu ma won dumun en kali en biino won juluji kewdi jangta fede di ganduda cellani garane sunna ngara sallallahu alaihi wasallam njule no juldan no mini mi halti hadiso dum wadi mi halta numero ji hadisaaji di ko adi fo o jo o mo heewi ko wana sunna mbe wayde kanko fo wana sunna go kala o jo o wi sa wurni hada majud nafila wurnantake ko adi fo nafila wurnantake wana sunna o wi janga fatiha labi tati fatiha jangudum labi tati e darnde ko buri famdudu ken anya ken buri famdudu anya o rutu wi sa nange koppi janga fatiha labi tati enen fo eden gandi so neddo nange koppi jangata qur'an so sujji o jangata qur'an o wi sa ukkiti ma janga faati labi tati meme arte hadith kalo e sujudu jangata ka qur'an e nangude koppi jangata qur'an o wi njortoda kadi janga faati labi tati cujja janga faati labi tati firli faade faati e njul wana sunna ala fo do njulu nelad ari faati en firli se labi tati yo tinno somo labo den reetu yo adda den dalil wonay ki deftere wala wonay sunna نلا صلى الله عليه وسلم وي ولا علي وي نلا دو حديث ييب جانغو دي قران ايبي نانغي كوبي ولا ان تشوج وي من كداما نوحينا ولا نوحينا من كداما جانغو دي قران سو من نانغي كوبي ولا امي تشوج اومونتو مسلم تونغودي ماكو 480 واراند ديوال الله والله بالله تالله دون واتا غال دون ديوال الله سلودي ديوال الله سلودي دون دون حديث سلودي ناني aya mo pamda nani bandiraabe sehilaabe enam nafilaaji ɗiɗo bandiraaɓe sehilaaɓe sen juuldiɗe
no wada no laal adwirni en jabantak en jabantak so de ciwum yidi yo waas o waata ha jangu o waata baaw jangu dum wata dum jabeeta ko adi fuf jomira subhanahu wa ta'ala bi wala taqul lima tasfa asna alkadhib hadha halal wa hadha haram litaftaru ala alkadhib inna alladhina yaftaru ala alkadhib la yuflihun hor biida dum don dagi juurde de badere ni wala dum don harmi taw taw harmaani onon penoto allah on penoto allah ko malki saadu didi nela sallallahu alaihi tay o yidi bidi ko hadith so nela adu yani hadiso kala pendoto makko wi juulde ni mbirdirin taw nela adu yani yamiran yo jofu janna makko jengol hadith o mutu muslim ko dum no jinnon haade o do ojo on circula ko ko almudu mi anda mi anda mi anda ko almudu mi anda ko cian ko ko halar ko ojo sallani jo mutte buleje dum boni lafa en wi juul badde do sappo battindide leedo sappo battindide nela sallallahu alaihi wasallam nahino o mo opponno o lelta ko galle makko biyen o habbo duhol makko no feewi kono alad jangde special dum ne sona duwa mo jangin no yummin aisha dum ya rasulullah salat alqadr harukum biyarmi sumi tawam dum biya inna allahumma innaka afuwun tuhibbul afafu anni sa wala mbada plural allahumma innaka afuwun tuhibbul afafu anna kono simore special wodani darde special wodani chaddal geje sa lam jula didi jola witir salam jula nay jula shafa mitir salam bala jeegum salam sappay go le rasulullah sallam wi julu jam dardide ko korke ko wana korko human aishu ne la meeda julu buri dard sappay go kono sel jula ko buri sappay go kanko wi salatul layl masna masna dardide kala ko julda cangal futur ha fajir ko foko julu jam wiete kala o do wiete usman jam malik hande ko 29 mars ko kalmi ko ko feewi hen ko tawfiq allah وفيها نكم من الشيطان أقول قولي هذا وأستغفر لي ولكم فاستغفر الغفور الرحيم.